Onjarama. Konno makete don? Mi ko barla min. Konno feji gaande. Ko feji da min do nawni wadi kasu. Min do nawni wadi kasu da. Mi nani feji kaya fi gaade. O bitando un han in goda yeti mo. Goddo wari sha sulla paiku ngane. O wulli do jama fotun bondidi. Awa be hollondiri be hollondiri awa tumbondira do be jette ngo do be addi me wore ne didi kono be jette ngo to be addi me ngandi ko gonga be jette ngo nambi ka julirde ka fawn ka fawn fala hari ko ndu njomo min ko mama soro ha ko fay ko bi do ko mama wina tammi tammi men nani kadi wo be arno be tawi on ko galle ga yarno ko non be wadi didiya be buy men buy men to be nati der gade be fala mi jogade tambe jira be bammi do non kono en nyumi acce bona jon acce mi tino dira yo ba ko mawdo mi eldo himo dari do jogi finkaade inni mom hi ara fondi wadde rafa inno don inni mom e inni mom pardon la bitati onna wa kismo o haban ngari ko borni no be tonki on baleji ka tonki baleji ari ko kanko be gelo o no ko kanko tunde dadi no be ndari ko tra kanko tuarna ben ke mo ko be ari ga be